raɓe nder sifaji ɗi Allah ceniɗo siforto be muɗum sifa lattiɗum moƴƴugo dow jeyaɓe maako be sifa caahu nder ko Allah ceniɗo moƴƴi dow jeyaɓe maako kuuje jur moƴƴe man ɗo dow be lesɗe ɗon e noon bo nde ɓi adamajo wayliti fuu waylititto nder moƴƴe Allah ceniɗo woodi moƴƴe goɗɗe feere en dokake Allah ceniɗo hokki en ɗe woodi goɗɗe feere bo en dokaki Allah ceniɗo saahi en ɗe noon kanjum Allah ceniɗo ya qur'an wa atakum min kulli ma sa'altum Allah ceniɗo saahi on o hokki on kala ko dokiɗon mo fuu e Allah ceniɗo maɓɓitani en moƴƴe ɗuɗɗe gonɗe feere ɗon gara dow asama e goɗɗe feere bo ɗon gurto ha nder lesdi kanjum Allah ceniɗo wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha to en liman en ketan moƴƴi Allah ceniɗo dow meɗen en mbawata heɗgol en mbawata limtugo dede no ɗe kaaɗi moƴƴi Allah ceniɗo dow meɗen yo moƴƴi Allah ceniɗo to ngari banniɗo ɗuuɗi banniɗo kala julɗo fuu oɗon ewne o yetta Allah ceniɗo dow moƴƴere man e hoorewol yettugo Allah ceniɗo bo woɗitingo mo ha dewal rewa mo kanko tan hawtantamo ɗo wiyete hoorere ha yettugo Allah ceniɗo ha moƴƴe o waɗi dow meɗen e noon bo ɓi adamajo ɗuɗɗina dewal ngam to woɗitini Allah o ɗuɗɗini dewal ɗum lattoto sababu ha tina e maako ha ngendam duniya be ha lahira kanjum Allah ceniɗo wi fadhkuru ala allahi la'allakum tuflihun siftoro moƴƴe Allah ceniɗo nde wona Allah ceniɗo feere muɗum gettonmo Allah ceniɗo hisnan on fitinaji duniya be lahira yo ngam teddugo moƴƴere Allah ceniɗo umri annabu en alayhimu salatu wassalam getta Allah ceniɗo moƴƴe ɗe o waɗi dow maɓɓe nder maɓɓe wodi annabi en ɗon ko a seeɗa nder maɓɓe annabi Isa alayhi salam Allah ceniɗo ɗon yewtana en haala qissa annabi Musa annabi Isa Allah ceniɗo wiyata annabi Isa hey Isa an yettu moƴƴere Allah ceniɗo nde moƴƴi dow ma e noon bo moƴƴi dow daadirawo ma biyeteɗo Maryam e noon bo Allah ceniɗo sembiɗinirema be Jibril nder moƴƴe ɗe Allah ceniɗo waɗi a pamaro aɗon ha nder dow bambarre ma aɗon wolwana yimɓe e noon mi hokkima deftere tawreta e mi hokkima bo diina lattika labka a waddani lattiɗum yimɓe maɗa e noon bo mi hokkima deftere mi hokkima deftere injil e noon nder moƴƴe ɗe Allah ceniɗo moƴƴani annabijo men Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o yewtani en ɗum ha suratu duha Allah ceniɗo nder moƴƴe ɗe moƴƴi dow annabijo men Muhammad sallllahu alayhi wa sallam hey an annabijo mi tawima a atimejo mi mooɓima ha bappirawo ma mawninima aran ka mama ma ko ɓawɗon o warti ha bappa ma ko kanko annabijo sallllahu alayhi wa sallam Allah ceniɗo linta moƴƴe ɗe waɗani annabijo ma e noon bo mi tawima an annabijo a andanayno gal jiha diina ɗo tan sam mi andinima diina man an bo a wari a andini ummatore ɗo fu ɗum ɗo moƴƴe ɗe gaɗanmami an annabijo sallllahu alayhi wa sallam e noon mi tawimano a talakajo ɓaɗon mi jeynitima an annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo ngam himmiɗirago yettugo moƴƴere Allah ceniɗo umri nelaɓe fuu getta moƴƴe mbiya yimɓe mum getta moƴƴe ɗe Allah ceniɗo waɗani ɓe ngam majo Allah ceniɗo umri annabo ni mbiya yimɓe moɗon ɗo udkuru is ja'alakum khulafa'a min ba'di qawmi nuh wa zadakum fil khalqi basta sistinoreɓe moƴƴe Allah ceniɗo o waɗi ɓe luuti ɓaawo halkugo yimɓe ɓaawo annabi nuh alayhi salam woodi ɓe Allah ceniɗo lutti wi nelaɓe man mbiya ɓe getta Allah ceniɗo ɓe luttugo maɓɓe e noon Allah ceniɗo waɗani ɓe sembe e noon annabi saleh Allah ceniɗo wi o wiya yimɓe maako getta Allah ceniɗo ɓe ɗon maha soroji ha les koseje e noon annabi shu'aib Allah ceniɗo wimo o wiya yimɓe maako getta moƴƴe ɗe Allah ceniɗo waɗi dow maɓɓe ɓe famarɓe no Allah ceniɗo ɗuɗɗini ɓe e noon annabi Musa alayhi salam Allah ceniɗo wimo kanko bo o wiya banu Israil en getta Allah ceniɗo Allah ceniɗo hisniɓe her lattiɗum pewje fir'auna ɗon no yangitanoɓe ɓawɗo Allah ceniɗo hisniɓe her majum e noon ɓawaɗon Allah ceniɗo lori ha wari ha ummatore annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗon yewtana Aws be Khazraj ɗum leƴƴi ɗiɗi ɗi annabijo tawno ha Madina duuɓi ɓe ɗon no kaɓa duuɓi capanɗe amma Allah ceniɗo ɗon yewta moƴƴere diina waddaniɓe ɓe siftorande ɓe siftora moƴƴere man ɓe gettira Allah ceniɗo be maare Allah ceniɗo wi wadhkuru ni'matallahi aleykum id kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum Allah ceniɗo nder moƴƴere gaɗanmi on onon lattiɓe Aws be Khazraj on lattake noon konne en on ɗon kaɓa en andi zaman jahiliya hunde wande noon imma ha joldude latti ɗum dabbaji ɓe kaɓa walla goɗɗo mbara goɗɗo leñol gongol feere forto wiya sey tibbina leñol ngol ɗo warta kaɓe man ɗo tokkiti duuɓi e duuɓi Allah ceniɗo siftinoriɓe moƴƴere man wi on lattake no on konne en on ɗon no cankiti amma nde annabijo waddani on diina nder moƴƴe Allah ceniɗo hawti on dow diina man on lattake goɗɗo goto
e non ɓaawa ɗon Allah cenɗo wi fa asbahtum bi ni'matihi ihwana on lattake ɓe moƴƴere Allah cenɗo on lattake on derraɓe yo ngam himmiɗinago yettugo moƴƴere saabu en lattake ɗo to jooɗake ɓe mbiya useni jooɗoɗen jetten Allah cenɗo her moƴƴe ɗe waɗani en woodi hadisa ol wari imam muslim filligol annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wurti dow saabu en maako ɗon jooɗi ɓawɗon o ƴamata ɓe ɗume joƴƴini on ɓe mbi jalasna nadhkurullah wa nahmaduhu ala ma hadana lil islam min gari min ɗon getta Allah ceniɗo min ɗon innamo min ɗon gettamo de ko o handiti min dow latti ɗum dina silama wa manna bihi alayna o moƴƴi dow amin yo ɗo sahabu en mo lattake ɗo ɗon no getta Allah cenɗo dow moƴƴe ɗe Allah ceniɗo waɗi yo Allah cenɗo nonɗinani en moƴƴe man na woore noon moƴƴe man ɗe ɗuɗɗe e limtuɓe seeɗa nder maaje nder moƴƴe man ko jippoto dow asama bana ndiyam nder moƴƴe man ko wurtoto nder lesdi bana riskuji gurtotoɗi her lesdi e noon bo nder moƴƴe man ko Allah ceniɗo waɗi waɗani ɓiɓɓe adama en kutinirta ko latti gal yaasi man enen nder moƴƴe man Allah ceniɗo taggi ɓi adamajo o waɗi mo suura lattiga bonga lagad halakna al insana fi ahsani taqwim ɗo latti ɗum nder moƴƴe ɗe Allah ceniɗo moƴƴi dow ɓi adama kañum Allah ceniɗo taggi ɓi adama tagdi timmitindiro o wiyata hada halqullah fa aruni mada halaka alladina min duni ando nda ko tagɗi nda ɓi adamajo ganmi e woodi tana am ko tagi ko nangi ɓi adama na yo ɗo bo fu ɗon holla en moƴƴe ɗe Allah ceniɗo waɗani en sey getten ɗe yo moƴƴe ɗe bo fu ɗe timmiditta ha ɓi adama sey to lattake oɗon mari diina moƴƴe man no ɗo ɗiwɗiri ɗo fu ta jogaki diina wartan ɗum hendu mere ngam majum ñande diina kaɗo ka timmiɗo Allah ceniɗo wala moƴƴere wari bana diina silama Allah ceniɗo wi al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islama dina yonde diina man timmiɗo Allah ceniɗo mi timmini moƴƴere am dow moɗon ni kam moƴƴere hoorere lattinde nde ɓi adamajo lismoto jogo kanjum wiyete moƴƴere lattinde diina e noon kadi bo woodi moƴƴere wonde feere nde Allah cenɗo moƴƴi en enen ummatore annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam kanjum wiyete moƴƴere nelango en annabojo ɓurdanɗo teddugo ɓurdanɗo mawnugo ɓurdanɗo darja ha dow annabo en fuu kanko wiyete annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam kanjum ha ɗo Allah cenɗo wi laqad manna allahu ala almuminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim Allah cenɗo moƴƴi dow mumini en iga artuɓe ɓe jonta en fuu Allah cenɗo moƴƴi dow maɓɓe ɗum moƴƴere nde o neli dow maɓɓe nelaɗo nder maɓɓe kanko wiyete annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam yo nelego annabijo bo kanjum wiyete hoorewol moƴƴe yo nder kad bo nder moƴƴe accu ɓaawo diina ɓaawo nelgo annabijo sallllahu alayhi wa sallam kad bo moƴƴere wonde feere bo ɗon wara wala ba jamu bo ɗum moƴƴere lattinde mapindire nde Allah ceni ɗo riskoto ɓi adama ngam majum wori hadisewol imam muslim fillingol annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi tore Allah ceniɗo jamu waɗo annabijo goɗɗo hokkatake hunde fuu ha nder ngendam muɗum ko ɓurata jamu en ɗon giya goɗɗo ko mari pat to wala jamu o nanata belɗum latti ɗum ko o marima ko nga yimɓe ɗon dara to a wala hunde wala ko marɗa kaza aɗon laara ni amma ta siftori jamu ma a tawan marɗo hunde man oɗo sugli oɗon halka jawdi maako ngam a o heɓta latti ɗum jamu maako e nder yettugo moƴƴere Allah ceniɗo nde moƴƴi dow meɗen ɗo yettugo Allah ceniɗo dow maare mi mana andita moƴƴere man ɗo gettamo kala wakkatiyel fuu ngam majum annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi Allah ceniɗo ɗon yerdo maccuɗo o ñaama longere maako o yetta Allah cenɗo o yara jaram maako o yetta Allah ceniɗo to o ñaami o yetta to o yari o yetta ɗo Allah cenɗo yerdotomo ko waɗi o anditi moƴƴere man Allah ceniɗo hokkimo nde o yettirimo be maare e noon kadi bo nder yettugo moƴƴere yewtango moƴƴere man gewtande to nde waɗama mbiya alhamdulillah mi yetti Allah Allah cenɗo waɗaniyam kaza be kaza ɗo bo en tawi ɗum ha aya Allah cenɗo wiyata annabijo wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith to woodi moƴƴere Allah cenɗo hokkima tata suud moƴƴere man amma en ɗon giya ɓurnade yimɓe fuu goɗɗo to Allah cenɗo hokkimo moƴƴere o haɓa o suuɗande batata yimɓe jabtande la ɗum Allah cenɗo hokkima nde gettiramo be maare e noon bo gewtamo marɗa haaje gal jiya moƴƴere nde Allah ceniɗo hokkima man ngam Allah ceniɗo hurfidiri hokkego moƴƴere man ɓe yettugomo e noon yettugomo man ɓo ɓe yewtugo latti ɗum moƴƴere man yo to kuuje ɗiɗi ɗo ngari ha moƴƴere ɗo bo Allah cenɗo ɓesdande ngam majum Allah cenɗo wi wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum Allah cenɗo dunkini kanko ma no to ɓiɓɓe adama en gettimo o ɓesdanɓe yo enen bo Allah cenɗo moƴƴi dow meɗen moƴƴe ɗuɗɗe hoorewol moƴƴere silama e moƴƴere jamu e moƴƴere hewtinde en jotta e moƴƴere suumago lewru suuma e jam ko ɗume be nawgo maaru be ɗume fof Allah cenɗo fondi en ɓurnal men fuu en suumake ndu en caalake ndu en juuli julde saalake yo ɗo kala ɓi adama fuu yetta Allah ceniɗo dow majum
hundema ɗum moƴƴere mapindire amma wala cifturande nde sey lattiɗo on annduɗo ko Allah caɗiɗo waɗani ɗum walla bo on mo hewtaki ɗum mo waway waɗgo kuuje man ɗo kanko on siftorta ɗum amma yake feere gaɗɗo ɗum kam wala ko siftorta a suumake jam ko ɗume a heɓi a naafi a suumake a jangi gura julde waɗi a juuli ɗo ɗum moƴƴere lattinde mapindire yo ngam majum en ɗon gettira Allah cenɗo dow majum en ɗottoro Allah cenɗo hewtina en kiitale garanɗe mo gal jiya suumayeje man ngam ha ɓesden yettugo mo yo ɓaawa ɗon ngam to yimɓe ɗon getta Allah cenɗo ɗo ɓesdan moƴƴere man ngam majum e kala ɓi adama bo fuu ɗuɗɗina duwa ka annabijo sallllahu alayhi wa sallama ɗon ɗuɗɗina kanka man ɗo ka haɗan moƴƴere dillugo to woodi moƴƴere nde Allah cenɗo waɗi dow ma ta ɗon lismi duwa man Allah cenɗo dillirta moƴƴere man ɗum jamu ɗum diina man ɗum jawdi kala ɗume fof annabijo sallllahu alayhi wa sallam dattake no ɗon no ɗuɗɗina oɗo wiya allahumma inni audu bika min zawali ni'matik Allah miɗon moltore moƴƴere nde dokkuɗa yam ɗo nde dilla ngam moƴƴere yake feere waran jamu wara dilla walla jawdi wara dilla walla diina man yake feere wa'iti to shirku diina man wala dilla a anda yo kanjum haɗo ɓi adamajo lismo duwa man tum wiya allahumma inni audu bika min zawali ni'matik Allah miɗon moltore sottugo moƴƴe ɗe gaɗɗa dow am ɗo e noon bo wata hawli afiyatik e sottugo latti ɗum jamu gaɗɗa dow am ɗo e noon bo wa fujaati nikmatik e noon bo e wargo latti ɗum yangadama wara jippo dow am e noon bo wa jamiu sahatik kala tikkere ma bo fu ɓe ɗon molto Allah am tata ɗum yana dow am yo ɓi adamajo lencita moƴƴe man bo ha Allah ceniɗo ngam nabijo sallllahu alayhi wa sallam ta ndaara ɗum dabare ma waddi moƴƴe man walla ɗum latti ɗum rikitiji ma waddi moƴƴere man ngam ɓurnal fu to goɗɗo woodi ko heɓi gajiya moƴƴere laara ɗum dabarejum la lencita ɗum ha Allah cenɗo ngam majo annabijo sallllahu alayhi wa sallam kala nde weeti fuu oɗo toro Allah cenɗo ɗo wiya Allah am moƴƴere nde mbeetrumi hannde no nde famɗiri fuu fa minka wahdaka la sharika an on yerɓaniyam moƴƴere man na ɗum dabareji am na ɗum latti ɗum rikitiji ya walla noy ba yimɓe darata jotta ko moye to heɓi moƴƴere laara ba ɗum dabareji mum waɗi yo ɗum ɗo ɗon bo ɓi adamajo ɗuɗɗina duwa man annabijo sa sallam lattake ɗo ɗum no kala fajira fuu ɗo waɗa duwa allahumma ma asbabi bin ni'ma fa minka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu walaka ashukur yo to en daari yimɓe a moƴƴere ɗo cenɗo geɓe jur nder yimɓe feere a ton goɗɗo feere kam leñjita moƴƴere man heɗa Allah yettira Allah cenɗo ɓe maare wa haula humul akal ɓeeɗo ɓe famarɓe goɗɗo no moƴƴere wara yana dow maako ba cuumiɗen jam ko ɗume ɗo o leñcita ɗum heɗa Allah walla woodi ko heɓi walla kaza ɗon amma ɓe famarɓe ɗiɗaɓol bo nder yimɓe goɗɗo feere moƴƴere wara amma o yankira nde o wangintande o anditittande ko waɗi bo ba mbiɗen nane ngam ta yimɓe ɓillamo walla noyi sakkoma gal jiha jawkal to goɗɗo waɗi ko heɓi giya suuɗa wiyata yimɓe dokomo ɗo ha nayi hokkude ɗe dokketeɗe fude ɗe ko hokkete an bo ɗum Allah hokkima dokkeɓe nder jawdi ndi Allah ceni ɗo hokkima e ɗum ɗo bo yeɓre nder yimɓe ɗon gayi banni e ɗon kat bo nder boofi yimɓe kadnata ha nder moƴƴere ɓurnal yimɓe fuu ɗon dara moƴƴere kam ha jawdi tan ɗo hakkiloji yimɓe fuu jeyi amma moƴƴere ɗon kuuje jur hoorewol man diina kanjum wiyete moƴƴere mapindire ɗiɗaɓol man ɗo waran jamu kuuje jur ɗon ngara jawdi bo waran amma ɗo wara ha martaba lesga ngam to a wala jamu no marduɗa jawdi fuu nafata to a wala diina no marduɗa jawdi fuu ndi nafata amma jawdi to hawti ɓe diina ɓe jamu ɗo bo ɓuran ngam majum modi ɓe mbi ni'mal malu salih lil abdi as-salih yo ɗo bo ɗum boofol moƴƴere kam se pilitinade jajjinade to a heɓayi gallo Allah ceeno dokkuɗoma gallo to a heɓayi gallo Allah ceeno dokkuɗoma gallo amma heetina moƴƴere noon ɗum jawdi tan ɗo kam ɗum boofol ngam moƴƴe ɗuɗɗe Allah ceeno hokki en matataɗe en andaɗe e wondo to en coyiɗe bo en ɗo ɗaɓɓitaɗe yake feere en keɓataɗe bana yake feere goɗɗo o soyan tergal mako walla o soyan latti ɗum gotum ha nder latti ɗum terɗe mako o ɗaɓɓita ɗum o heɓata ɗum hawtade bo halkan jawdi mako heɓata bako Allah ceeno hokkimo yoɗo so yettira Allah ceeni ɗo dow majum e noon kat bo derraɓe e ɓi adamajo julɗo sey o yetta Allah cenɗo dow moƴƴe ɗe Allah cenɗo waɗi dow maako tum o lortina yettugo man ngam ɗam lattoto sababu ha ɓesdago moƴƴere man yo moƴƴe ɗe Allah cenɗo waɗani en ɗo pat annabijo mooɓiɗe a hadisol goto hadisol man bo imamul albani hassannigol annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ko moye yo yetti nder moɗon oɗon hollini ha babal o woni ɗo fitina wala jam ko ɗume e noon bo ɓaɗo annabijo wi o woodi ɓanndu maako bo yamru ɓaawɗon bo o woodi ko o ñaama ñalde man annabijo ka annama jumi allahu duniya bana Allah cenɗo hawtani mo duniya fuu her maako o jamo here o woni fitina wala
ɓanndu ma ko yamru kanko man e noon bo woodi ko o ñaama her ñalde man na ba sigo janngo faɓɓi janngo hitaande woodi ko o ñaama her ñalde man annabijo fakka annama jumi'at lahu adduniya yo hadise o ɗo kanngol ngol wiyete résumé de ɗe ngendam ɗam annabijo sallllahu alayhi wa sallam desinani julɓe gal jiya yettugo allah cenɗo ɓe gal jiya hoolare yo derraɓe en teedata en ɗon ciftinora yimɓe haala suumago sitta shawwal en anndi suuma e timmi woodi ñalɗe jeego ɓo ɗo gara kanje ɓo ɗe ɗon mari muñal ɗe ɗon mari ɓural annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ko moye suumi lewru suuma e o tokkitini jeego ɗo bana o suumake hitaade yo suumago mo wi a suumotoɗe no jiɗɗa fuu sa yiɗi tokkidiraɗe sa yiɗi cuumoɗa ñalde jara ñalde sa yiɗi cuumoɗa ɗiɗi siwtoɗa sappo cakaje cuumoɗa ɗiɗi sappo ragare almumi an kadi de ko lewru juldaɗuman timma ɗo a suumake ɗe fuu amma ta tokkidirɗe bo ɓuran wodgo ngam ya suumago ɗe lew ɓuran wodgo artaga allah cendoy fastabigu alkhayrat ɓe wa sabigu ila magfiratin min rabbikum e ɗon kadi bo toɓɓere ɗiɗaɓre to ɓi adamajo joɓe ɗon dow muɗum bo ko ɓurata wodgo kam o arta o yoɓa joɓe mako o fuɗɗa suumago latti ɗum sitta shawwal ga nabijo man sama ramadan ko moye suumi bi mana timmidiri ɓe suumay ma to wodi no ñaw feƴƴima nder suumay walla jahangal no a suumaki yo ɗo ko ɓurata kam joɓa lewru suuma e timmina ɓawa ɗon jokka latti ɗum suumago sitta shawwal allah cenɗo fondu en ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم